محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد دمم يدي الله نيوك أحمد يو حالما كو tigi bandiraɓe tedduɓe jokkuɓe rewidade Gunas TV e médiaji meɗen Gunas sikala oɗon daara no fewi to gonɗen e oɗo tuma en kalino nane ha joni gonɗen ko ɗo e Daka Padiama taw ko Guinée Bissau wadde ko yettere Allah so Guinée Bissau haalama Padiama haalama tan yimɓe foof ma ɓerde mumen dog e siftorde ceerno Alhaji Ali Thiam saabu ko ɗo o adi wadde duɗal makko Alqouranil Karim noon ceernajo min namdoma hunde seeɗayal ko fate e gueɗe Daka ko fate e gueɗe ceerno Basir en e ko nandi hen ɗum noon aɗa tawa ko mbiyata ko tawaɗo wolde laaɓa jango sikki ala eɗen gandi nane subaka kadi ceerno men ceerno Alhaji Mouhamadou Saydou Ba no wowno wadde ni nane en keɗima lefol makko omo haala hen ko fate Alqouranul Karim no julɗo toppitorto Alqouranul Karim ko ɗum ɗon koye farillaji julɓe jeeya wadde ko yettere Allah hono no farliran ɗen wadde aljuma e nder walla wadde juma e nder wuuro ni ko hono noon parliran ɗen wadde duɗal Alqur'ana e nder wuuro wadde ɗum ɗon foof nane a hettima so tawi artani min e siftinde min indema e yettode ma e nokku wuuro to gonɗa ɗo e ɗo no garɗa e Daka he ha ɗum ɗon ɗon tuma garnamin e Alqur'ana Karim no ceerno haalino nanni bismillahi irrahmani irrahim ko adi foof eɗen jetta Allah no fewi eɗen juula ene lawɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam so ɗum yawti min ko Abdoullahi Dembo mbiyetemi jeeyami jibinami ko Fas Kër Bachirou Sall eyyi ko toon jeeyami ko toon min gummi e dental amen arde tawtorede oɗo Daka Padiama ɗo nde wonno so tawi Padiama haalama tan woni foɓre dental nde haalama Seydi El Hadji Ali Thiam radiallahu taala anhu ɗo o idi wadde duɗal ɗum noon koye ummingol khalifa gonɗo toon o mo ganduɗa ko koolaɗo ceerno men ceerno Ahmed Tidiane Ba jooɗoyiɗo ceerno Ahmed Tidiane Ba Madina koolaɗo makko gonɗo Fass wono ceerno Ahmed Tidiane Sall mo ceerno Bachirou Sall ko e ummingol makko kanko e miñiraɓe makko wonɓe ɗon oɗo saaha nuli men minen ɓeɗo almuɓe min keeda yeeso min gara min tawtore Daka o miñi ko ceerno Mouhamadou Ali ko jogorɗo arde kadi so Allah jaaɓi eyyi alhamdulillahi rabbil alamina no mbiɗen ni no Daka o subaka he en kettima yewtere ceerno men ceerno Alhaji Mouhamadou ibn Saïd radiallahu taala anhu e hirjinde en e jangguinde Alqur'ana hirjinde en noon jangguinde Alqur'ana sikki ala no ceerno men ceerno Sila Thiam haalirani en ɗo ni jewte ceerno foof ko ɗum Alqur'ana kala ko ceerno haali tawata ko konngol Allah ewa nde wonno sen teskima e nder Alqur'anil Karim jomiraɗo subhanahu wa taala nde o jippinta Qur'ana o idi jippinde ko suratul Alaq woni bismillahi irrahmani irrahim caggal a'udhu billahi minash shaitanir rajim iqra bismi rabbika alladhi khalaq خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم أي jangde e janginde ko ɗum jomiraɗo subhanahu wa taala idi hirjinde nelaɗo meɗen sallllahu alayhi wa sallam hande batu men subaka noon ko on ɗon batu woni mo ceerno men ceerno Sila Thiam suɓani en e batuji ceerno men ceerno Alhaji Mouhamadou ibn Saïd hollirta ko wonde yen tinno janggen wonde yen tinno janggen yen tinno jangginen yen tinno janggen yen tinno jangginen on noon ko wonde yo won ko janggeten ko Qur'ana janginten ko ɗum janggirten ko Qur'ana janginten ko ɗum janggirten kala gandal naftowal julɗo ina yamira yo janggu ko noon so tawi ina janga gandal ngal yo taw ko e dow adori ko deftere Allah nde arwande ko nden hedni hen yeeso kadi ko needi mayre woni ko ɗowata ɗum ko deftere Allah nde ko nden woni lampa muɗum ko nden yarta e kala gandal naftowal ko wona ɗum ko dennangal calɗi gandal ina jamira yo jangge e kanko ceerno men ceerno Alhaji Mouhamadou ibn Saïd radiallahu taala anhu enani hirjuno makko no wayi hirjinde wonde yo Qur'ana jangge nde wonno sikki ala enen gandi haala foof e jamanu muɗum haala foof e nokku muɗum waktu ɗiyen nde o waɗata ɗin ɗon batuji kanko ceerno men ceerno Alhaji Mouhamadou ibn Saïd radiallahu taala anhu enen foof no gandirɗen ni hayso tawi en tawano ko on ɗon jamanu kono tarikh ina habra en tawata on saaha laamuuli jooɗiɗi ɗi eɗi gummani
yidde hono wiyeteno yidde maɗɗude jangde alqur'ana nde e nokkuji meɗen he ɓe jiiɗi lomtinde ɗum jangdeli tubakiri nde wonde yo ɗum ñoƴƴu jangde alqur'ana nde ko ɗum wonno himmeji laamuli on saaha joni kanko ceerno men ceerno alhaji mouhamadou bin saïd e yiɗande en e hirande l'islam o hirande julɓe ɓe e hirande leñol nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam woni ɗin ɗon batuji ko findinde yimɓe ɓe hota ɓe jaab hota en jaab l'islam o aywa ɓe jii haɓotoɓe o ɓe maɗɗira o woni mubbira jangde alqur'ana nde mubbira ɗum jangdeli ɗi goɗɗi ɗi ganduɗa ɗi gona alqur'an haɓe majjina ko gonnoɗen e muɗum ko aywa ɗum adduna on ɗon saaha o hirjini sikki ala en jii jencude muɗum hande ɗo ɗo gonɗen ɗo no qur'ana wayi wayete renede dennagal nokkuji sirti no wuuro men teddungo Madina Gounass en jii no ɗum wayi nafde en jii kadi kadi no o wiiri ni neɗɗo so tawi woni jangi alqur'ana jangini alqur'ana so hay so hoddirama haaɗi hen ɗum wona ɗum tan mo ganduɗa ittunoɓe jangini jangdeɗi goɗɗi ɗi gona alqur'ana goppi alqur'ana pour jangudemo alqur'ana nde hatta mo heɓoyde ko ɓeya keeɓi haw ɓurna ɗum kono noon hatta eɗen gandi oɗo saaha jamanu mo gurden o kadi eɗen kirjina eɗen janggu kala calɗi gandal ɗi ganduɗa gurdam ina harojini ɗum yo won tan so tawi eɗen janga ɗum no mbiɗen ni taw ko qur'an o woni ɗowowo en tawa qur'an o heedi yeeso ɗi mana ɓiɓɓe ɓe sukaɓe yoɓe jangguine deftere Allah nde ɓe ndenande ɓe ndenande ɗi mana ɓe mbawa nde ɓe gollira nde ɓe nohoro nde on sanga ko wona ɗum ko kala gandal naftowal gongal ko bisimilla mawɗum yo jangge yo naftore ceerno men Sila Thiam haalni en ɗon wonde so tawi e fawade ɗum ɗo yen paam wonde no juma waɗɗorto e wuuro so julɓe ndenti nokku haaɓe ndeni joni dental ngal ganduɗa ina foti wadde juma ɓe juula hen yoɓe gandu no ɗum juma waɗɗoriɓe ni ko ni kadi toppitade ɗo alqur'ana wona e saare he ɗo ɓiɓɓe julɓe ɓe jangguinte ne e l'islam ko noon waɗɗoriɓe ɗum noon wadde ko hunde nde ganduɗa nde yimɓeɓe ɓiɓɓe julɓe poti siftorde surtout minen ɗo diwan Guinée Bissau ha joni ko erade yimɓe yo tinno ɓeyde hen wattande haqqillaji nde wonno jangguinde alqur'ana nde sikki ala yimɓe ina ƴefta ina nawa ina jaada e sukaɓe jangguinoya ko wona nder leydi e jaaha nokkuji goɗɗi taw ko toon gurdam mumen ɓurta foccade ko bisimilla ɗum ina moƴƴi ko hen jeeya kono noon yen tiftor tan ko ma wooda wakkiliɓe yardetiɓe jooɗi e guure men he jangguina sukaɓe men worɓe ɓe eɗen mbawi ƴeftude ɓe kokken ɓe jangguinoɓe nawaɓe jangguino e nokkuji goɗɗi e teruji he woni e caye mawɗe he kono ɓiɓɓe men rewɓe ɓe cukalel nde on a wawa ƴettude cukalel nde yaaha woni e bayde ina yelo ndeke noon dewol kono noon nela sallam wiya talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima ɗaɓɓude gandal ko ɗum farilla e dennagal gorko juulɗo e debbo juulɗo haadi noon kono so tawi woni yo almuɓe meɗen jangguɓe soɓe woni ɓe tawi gurdam ɗam wawata foccade tan koye guure mawɗe he ɓe jeehi ɓe jooɗoyima hen enen wonɓe e guureji goɗɗi en ƴefti sukaɓe meɗen en kokkiɓe ko sukaɓe men worɓe kokketenɓe sukaɓe men rewɓe holno gorɗen wadde ɓe e ndeke ko ma tinnoɗen duuɗe ɗe guura e nokkuji meɗen he so duuɗe ɗe guuri eɗen jangguina alqur'ana kala goɗɗum ko mbiɗen gurdam ɗam sohli ko bisimilla muɗum neɗɗo ne siftor tan yo andu ko julɗo ko qur'an o heedi yeeso to banggue oɗo banggue ɗum ma taw neɗɗo wawno wiide hen eyi naam wallahi so tawi en teskima ko gonka gurdam e guure ɗeɗo dowri he ko gurdam mumen tawata tiiɗanta tiiɗirta jangguinowo o nde wonno jangguinde nde tan ko ɗum golle joni jangguinowo so wi kañum ko jangguinowo ina jogui ɓesgu muɗum tottama sukaɓe jananɓe ɓen ko ñamoɓe masal gurdam mabɓe e gonka e koɗɗanɗe mabɓe e ɓornateri mabɓe e cellal mabɓe foof koko foti toppirede joni noon so tawi kamɓe ɓe ngala nokku ɗo goɗɗo ɗo hunde iwrantaɓe ɗo mbawi ɗo o wawi toppitorade ɗum a tawat ina waɗi caɗele ɗum addi ko ɓuuri hewde jomum ummo yaaha e guure dowri he wona sukaɓe kam ina jeelo koɓe jeeloto ɗon ko wona ina wawi jogitanade mo kanko hoore makko toppitanade mo gurdam ɓesgure makko kamɓe sukaɓe ɓene kadi kala joguiɗo hen caɗele to banggue lelde muɗum e guura muɗum e ɓornateri muɗum wona taw ina wawi hejde hen ko ɗum woni kono noon so tawi en keddima hen tan en jii hande ɗum wonko jibinani e guure meɗen ɗeɗo ina jibini holliri wonde a tawat guure hewɗe ɗe ngala duɗe ɗe on sanga ɓiɓɓe rewɓe wonɓe hen ɓe hay sukaɓe hewɓe won taw jangde wasa hebade kadi ɓen sukaɓe nehiɓe e ɗen ɗon guure mawɗe pour soɓe gummoyima hen ɓe garta ɓe mbawa wadde adapté gurdam gonɗam gadam a tawata ina tiiɗi woɓɓe hen boom so goni toon kadi nde wonno halfude cukalel ngel toon taw ina tiiɗi
ƴefta hen neediji goɗɗi ɗi ganduɗa wona ceerno o nehi ɗum ɗin, wona qur'ana o kadi nehi ɗum ɗin, taw ɗin ko neediji goɗɗi ɗi ganduɗa l'islam ɓuraka hawranede ɗin, ƴefta ɗin yaade e majje, taw e ɗum ina waɗa caɗele. Deke noon ko matan yimɓe bakkilo kam tinno daro machallah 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 alhamdulillah rabbil alamin. Oɗo sifa mo mbiɗen ɗo o sen daari ɗum ɗo ko ɗum himme ceerno alhaji mouhamadou ibne saïd radiallahu taala anhu, bimana wadde duɗe ɗe ganduɗa duɗe ɗe ina jangguina ina neha, aywa taw kadi duɗe ɗe eɗe jogui ko ɓe hono english self sufficient, woni eɗe keƴƴi koye majje, taw duɗe ɗe ina keƴƴi koye mumen. sen teskima duɗal Fass Gounass koye on sifa sosa, gurdam ɗam a tawanno ina tiiɗi, kono noon yimɓe ina ndema ko hen guuri e nokkuji goɗɗi e goɗɗi guure ɗe aussi ko noon waɗi. Hande noon jamanu o ɗo arti ɗo en tawi koma ina moƴƴi e ɗum nde wawata foccade koma balle dañe. Alhamdulillah rabbil alamin. Ɗo wuuro men teddugo Fass ɗo noon yamirore ceerno yimɓe ñaguinoma yidde joni jangguinde e juɓɓudi jangguin mo ganduɗa ina waɗa modernisé seeɗa no wayi wade fof, Qur'an o ina jangge, yimɓe ina jangga hen jangde taw ina yaadi e sunna o, aywa taw kadi noon ina jangga no ganduɗa gueɗe hunde jamanu o namni, ina jangga Alqur'an ina janggora ɗum, yettude Allah nde ceerno yamiri duyi. Allah soggani en oɗo jeeyaɗo Allah ceerno alhaji Saïd Diawo o jokkodiri ɗon e meɗen, o ari o yi wuro ngo, o yonago, o yona gonka dental ngal, o yona sayru dental ngal, nde wonno kanko hoore makko ko ɓiɗɗo dental ngal, jinnaɗo makko ko dental he wonno, kono taw o wayrino hen. Nde ari noon alhamdulillah rabbil alamin, o waɗi hen jungo makko, o mahani en toon cuuɗi janguirɗi moƴƴi, o waɗi toon kadi ha joni jungo makko omo wallita kadi ha joni gonka hen ka hakke fodde makko, aywa ɗum noon ina fokkiti toon pokkiɗgol moƴƴol. Ɗum ɗon kadi ina joga anniya yiɗede yajjinede saare kadi ɗum ɗo noon on ɗon sifa, aywa kala e meɗen hattanɓe ina moƴƴi on ɗon sifa saare e nokkuji meɗen he, beele sukaɓe mbawen heede e needi ndi ceerno jofanto en ɗo ndi e ndi o yiɗi yen neɓiɓe meɗen nde. beela aɗa teskito ceerno haali nafoore alqur'ana toppitade ɗum e darnade hiljinde jangginde ɗum nde jencude gondi hen ni, so tawi en teskima to batte ɗo hedene ɓe mbi ɗo adande hoɗanode ceerno Allah Diary Thiam sinci duwal mum ngal, caggal ɗum wayno koko ɗesno eggede seeɗa ni, nde ɓe jiitoyta ɗo nde elle won kullel feññinano en ɗon kadi feññini ko duwal alqur'ana. Nam noon wallahi no jiiɗen no jiiruɗen ni alqur'ana kam ko barke meho, eno kanko ceerno men o habri en ɗon e subaka heni, ay nde wonno duɗal ngal arno ha nokku o wonti joni andaka ɗo heedi. E nden noon kamɓe ceerno en ɓe garoyi elle o wimen ko ceerno men ceerno Baba Galle Thiam, oɗo ceerno Ali wi en aroyi ɗo o yetti, aywa ɓe jiiɗi aywa wurtinde nokku o e sunna battinoɗo e nokku he wonde yimɓe kawruɗo nduwo ɗo, aywa nde ɓe gorɗo woni ɓe ganduɗa duɗal ngal ɗo heedi, ɓe mbaɗi duwa o ɓe kootino nder wuuro to. On sanga noon nde ɓe mbaɗi duwa nde fini subaka ɓe gari ɓe tawi jiire ari aftima ha yaltini doni, ɓe gandi ko ɗon duɗal ngal wonno. Ay ɗum ɗon ko gollal Allah, ko karama e karamaji ɗi Allah waɗanta waliyaɓe muɗum, ko waɗani ɗon Seydi El Hadji Ali Thiam radiyallahu ta'ala anhu caggal makko. To banggue noon alquran on jiiruɗen ni, mana oɗo qur'ana, oɗo sunna, oɗo tijaniya, kala ɗo o gollete ko jaam, kala ɗo o gollete ko nafoore, kala ɗo o gollete ko ɓuural. No nanirɗen nani ceerno men ceerno Siraji Thiam haalireni en ni, nde Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala anhu nde o ari ko kanko Allah totti caabije magasin ngaji dokke moƴƴereji muɗum. ɗum noon ko sohlere hen to gande, ko sohlere hen to ngalu, ko sohlere hen o fofof ko juuɗe Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala anhu woni. sen teskima wuro meɗen teddugo Madina Gounass wongo ɗon ngo hande ɗo ngo yarete ɗo, e ndengo sinca e guure goɗɗe nde ngo tawi hen, sikki ala ko won ɗon ko ala ko waɗi ɗum so wona ko deftere Allah nde e sunna Allah sallam e lawol Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu ta'ala anhu. Ko heeɓi ɗon fof ko ɗum heeɓi. Hande ɗon en gandi wona wonde cuuɗi jangirɗi tubakiri wonno ɗon, wona ministre uji gonɗon, wona ɗum, kono hande kala ko dartete Dakar ina Madina Gounass. ɗum ɗon barke muɗum ko ɗum. Fass ɗo amen Fass ɗo Thialaji Massaye ɗo kadi sinki ɗo e nder leydi he, yimɓeɓe foof wona min wonde jibineɗo ɗon, ala ko yimɓe foof ina kaala wuro ngo guure ɗe ngo tawi ɗon hande kala ko sohlireno e guure mawɗe alhamdulillah rabbil alamin, Allah ina waɗa ɗum e nder wuuro he. Leke noon ɗum ɗon ko barke deftere Allah nde, ko barke
sunna o ko barka tijaniya o ɓe mana tan neɗɗo so tawi woppiri sohlaji muɗum e haaju muɗum woppiri ɗum sibabude Allah ma Allah jogitano ɗum sohlaji muɗum eywa ɗum noon ko alhamdulillah rabbil alamin koko yettirte Allah ko yettirte Allah garte e Daka heɗɗo no sosirani ha Daka o to yahrata o saaha joni e saaha foof e hitande foof ko ɓeydoto e Daka he to banggue ɓuural e ko banggue duwuji teskaɗi mantiniɗi to banggue Daka o machallah alhamdulillah rabbil alamin ɗon kañumne to banggue Dakar o no jiiruɗen ni e no nanirɗen ni Daka o gila nde o fuɗɗita ɗo ele ko 2011 arde e joni sen teskema woni duuɓi 15 e nder ɗiɗo duuɓi 15 hitande foof ina ɓeydo ina jeeya ko ɓuuri hen hawnade hay leydi ndi fof no ndi diido hitande foof ndin ɓeydu leydi ndi ina ɓeydi deejde ndin ɓeydi ngalu ndin ɓeydi dañal ndin ɓeydi sutura gila Daka o watti ɗo waɗe ɗum koko teskanɗen koye meɗen nguure no foti newade ni wonani wano on waktu aywa ko wona ɗum ko kadi hay e nokku oɗo mo gonɗen en nani e nokku o no wano tiiɗallaji no gonno kono alhamdulillah rabbil alamin eɗen jiiya caɗele ne giwa tan ndekete oɗo seeɗa garowo ɗo o ina renta ɗo ko gollata ɗo ko fofof wawi ɗum naftorade ndeke so tawi Allah newna ni julɓe ɓe ɓiɓɓe leydi ndi ɓe mbawi etade tinnade yo Allah newnu ɗum noon ha are ko ɓuuri ni yaajde ma nafoore nde ɓeydu mawnude eɗen ñaguima noon Allah yo Allah soggu fofof adda ɗum aywa we e ardano moƴƴere nde heɓa naɓa naftora naam wallahi Daka o so rendama ɗo woni ko golle Daka ɗe no gandirɗen ni woni Daka ko janngude alquranil karim e kala no foti hewde e wadde salatul fatih lima ughliq woni julde nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam julde e makko salatul fatih lima ughliq e kala no fota hebbinede aywa e kañumma e sayfiyeji jembirteɗi yo mbaɗe ha e wadifaji meɗen no gandirɗen ni wadifaji bimbi e kiki subaka e kikiɗe aywa e ono wireno e jokkere endam wonde hende ay mana ko ɗiɗo goni Daka ɗiɗo golleji noon sikkala enen foof eɗen gandi ko ɗum golle l'islam ko ɗum golle sunna aywa ko ɗum golle almudagal ngal ganduɗa kadi keeringal kadi sikki ala ko ɗum nafoore e kala nokku ɗo ɗum wawa waɗede ma naf nokku o ma naf ndin ɗon leydi ma naf kadi aduna Allah o foof ma naf julɓe ɓe foof kerindi teskiɗa e nder Daka he taw to batti Dakaji goɗɗi baɗeteɗi ɗi oɗo Daka ene woodi ko waɗata e makko taw ko kerindi tan yaadi hen jiidani e Dakaji goɗɗi naam oɗo Daka de ne jeeya e keeri ndi Allah waɗani oɗo Daka nde wonno kanko Seydil Haji Ali Thiam radiyallahu ta'ala anhu ɗeɗo golle dental jahoɗe ɗe no gandirɗen ni aywa mi mana ko dosgal mangal e dental he seerenɓe ceerno meɗen no kabriraɗen ni ko kamɓe seerenɓe tatoɓe ceerno Seydil Haji Ali Thiam ko goto e mabɓe hono ceerno Hamme Baba radiyallahu ta'ala anhu ceerno Ahmad Baro Mbour radiyallahu ta'ala anhu ceerno Seydil Haji Ali Thiam radiyallahu ta'ala anhu e oɗo noon Daka ɗo watte ɗo ko nokkuɗo kanko Seydil Haji Ali Thiam ɗo fuɗɗi gollude l'islam e nder leydi heɗo ko nokkuɗo o fuɗɗi gollude sunna o e nder leydi heɗo sikki ala on ɗon sunna mo gollatno o ko on woni joɗɗo ceerno ceerno Hamme ne wallitirimo ceerno Alhaji Mouhamadou ibn Sa'id radiyallahu ta'ala anhu ko on sunna woni joɗɗo ceerno ceerno Ahmad Baro Mbour radiyallahu ta'ala anhu ɗum adi nde yindiri e ceerno ceerno Alhaji Mouhamadou ibn Sa'id radiyallahu ta'ala anhu o yambirimo kamɓe fof o jofanimo wonde ko ya o wondi e Seydil Haji Ali Thiam ha o halfintine hunde golle sare e nder aduna Allah he fof no jiiruɗen ni ndeke noon nde wonno hunde fuɗɗinde ɗo ngal gollal ngal ganduɗa puɗɗunoɗo ɗum o ko ɗo fuɗɗuno ɗum Daka arde waɗede ɗo a tawa ɗum ɗon ko ɗum hunde mawde ko ɗum keerini mawde kadi e nokku he ko ɗum keerini mawde kadi e dental he bela ko Daka o tan ɓoro watteɗo no Dakaji keddiɗini ala wonko yaadi nam e nder Daka he ɗo wona Daka tan bi mana Daka golle Daka ina mbaɗe kono kadi ziyara juuragol keeringol Seydil Haji Ali Thiam radiyallahu ta'ala anhu e atharuji makko woni batteji makko ha joni kadi e nokkuɗo ganduɗa won e ɓiɓɓe makko leeli won e enɗam makko ɗo ganduɗa ene leeli arde juuro ɗin ɗon nokkuji e batteji ɗi o rewno ɗum ina waɗe e Daka he ay nokkuji goɗɗi Dakaji goɗɗi ne goodi taw ko golle Daka ɗe gonɗon kono wona juurade e jiyaɗo Allah o wonno kono ɗo oɗo nokku ɗo ko Daka o kañumme e barkinorade e juurade e ɓeyditorade Seydil Haji Ali Thiam radiyallahu ta'ala anhu e batteji makko ko ɗum waɗi watte ɗo e nokku he
holko potta ɓeydude hen taw ko min namdaki ko cohlata ɓeydude hen taw ko to batte daka e ko nandi alhamdulillah rabbil alamin skuyaji ma hen alhamdulillah rabbil alamin ɗo kam ko yettude Allah tan e yettande yimɓe Allah yettande yimɓe fof Allah e yettude kadi ceerno meɗen cansilaji Thiam mo koolaɗo ceerno men mo neli yo ɗowan en ga golle ɗe sikki ala en jiino golle ɗe jarata ni alhamdulillah rabbil alamin koko jettirten Allah ɗum noon ko ñagade Allah tan yo Allah o ɓeydu en enen fof heññude e gonɗon felo mbawen wallodiriade gollal ngal ha focco no ɓuuri fewnitorade erago ma banggue ɓiɓɓe leydi ndi laamu ngu erago gam ɗo banggue ɓiɓɓe leydi ndi ɓiɓɓe leydi Guinea Bissau e laamu ngu fof ko yettude Allah no koɓe puɗɗi ɗo no ɓe mbaɗirta ni ko woni ko torade ɓe ha joni no ɓe ɓeydo ɓen jetta noon ɓen jaara leydi ndi laamu ɗum ɗini ne weltana ɗin jaara saabu ɓen balli e daka he ɓen balli gila e circulation gila arde naata leydi ndi ha e yaltude leydi ndi e yiilade nder leydi ɓen mbaɗi hen ballal manggal ɓiɓɓe leydi ndi ɓe kadi ɗi mbaɗi hen ballal manggal kono noon eɗen ñaagui ha joni yo ɓeydo saabu so ɓeydima tan leydi ndi ɓeydor yimɓe leydi ndi ɓe ɓeydor holɗum teskiɗa ko ngakkiɗo e nder Dakar alhamdulillah rabbil alamin ɗo kam eɗen ñaagui Allah tan ko heddi ko heɓaka ɗo ko yo Allah newnu heeɓo bimana ndiyam ɓuura foccade newade aywa koɗanɗe ɗe kadi ɓuurani ha joni foccade aywa argol tawtorigol ngol kadi ɓuura kewal ngal ɓuura ɗo yarete ɗo eywa so ɗum heeɓima tan inchallahu taala en tawat ina ɓeydi naam eyyi Ousmane Camara ko noon tigui kanko Mame Thior Bachirou Sall radiyallahu taala anhu yo Allah yoɓani en ɓe moƴƴere to banggue jotodiral makko e ceerno toon koko woɗɗi koko joomu men mawɓe ɓe kalli ɗumen wawata wonde kam ko kañum wurdi e makko dummuna seeɗa ko wurdi e makko ko yiimo aywa alhamdulillah rabbil alamin yii alliyankagal mehal woni Thior Bachirou Sall radiyallahu taala anhu to banggue noon jotodiral makko e ceerno koko woɗɗi ko mawɓe kaltenta en hen e kanko ne omo joguino sifa keeriɗo e ceerno Alhaji Mouhamadou ibn Saïd radiyallahu taala anhu puɗɗodirel yiidugol mabɓe annodirgol mabɓe no nanirɗen ni ko won mawɓe umminoɓe Madina ngari tawimo on saaha e diwan Gambi he jiimo tan mbimo an aɗa nandi e ceerno amen aywa kanko ne omo nananno Madina Gounass omo nananno ceerno mawɗo kono taw o yettanoki ɗon ko ni woni kanko ne on saaha o ummoy ɗon taw mawlidu ina heedi o ummi ɗon o ari o wi on saaha omo yaha o waɗa mawlidu o ɗon ɗo Madina nde Allah waɗi o yahi o yindiri ceerno Alhaji Mouhamadou ibn Saïd radiyallahu taala anhu o yooli hen ko hawni ko on saaha omo wuurda jinnaɓe makko ɗiɗi foof baba makko no wuuri aywa jinnaɓe makko debbo no wuuri ko noon ɗon nde o yiri ndindiri ceerno Alhaji Mouhamadou ibn Saïd kanko ceerno Adama Ñangɓe mbi garduno ala ko sakkede o kam o jeftoɗon sukaɓe ɓe joguino almoɓe mabɓe o watte juuɗe ceerno Adama kanko e hedditi Madina ɗon o woni duuɓi ko won ha baba makko aroyi tawimo ɗon kañum ne yimo ɗon accimo e juuɗe ceerno itto e miñi ko en ɓe no gandirɗa ni ceerno Mountakha Sall ceerno Nourou Sall fof ngaroyi no caggal muɗum goto fof ko cincoye noon ko koolaɗo ceerno ko cincane noon ɗo wuuro e kanko noon ceerno men ceerno Bachirou Sall rabɓiɗe haala nde o wondi noon ceerno mi anda no foti duuɓi ɗi foti e lena wona kam heede duuɓi jeeɗiɗi walla ko nandi hen nde o fuɗɗi ha addede ɗo leydi Guinea Bissau ga ɗo noon ɗo Fass ɗo nde wonno ceerno iɗi ɗo addude no mawɓe kabriri en ko ceerno Issa Wane o addi on wonno e nokku ɗo wiyete ɓe mbiyata Fass Bourayma Sinthiane Bourayma ɗon adino wonde woni ɗon duuɓi jeetati ina gollodiri ɗon ina eltodira e yimɓeɓe ina tubna ina jangguina ina gollina sunna aywa ha nde duuɓi jeetati timmi alhaali o rokki joni kam nokku o ko potaɗo eggede e hikma Allah aywa ɓe geggi ɗon Allah hoddiri joni noon kisa leydi gaɗa kuntimmo ndi ɓen ñaagui yo are toon on sanga calaji ma Seydou Neli e wi bisimilla ko maɓe mbadde charɗiyeji ɓe mbadde charɗiyeji kanko e lamɗo on saaha diwan o ɓe mbadde charɗiyeji e mawɓe wonnoɓe e yanoɓe tawtoraɓe woni Fass Sinthiou nde Fass Sinthiou hitande wotere tan lebbi ceerno Issa Wane waɗi ɗon o rafa o yeehi Madina rafi o accani o rutti ɗum ɓe mbino wonno ko e 54 Fass Sinthiou 1954 aywa nde ari ha 1955 he aywa taw kanko o ruttinoma nden noon woninde ceerno Alhaji Mouhamadou Saïd lomtini ceerno Bachirou Sall gila nden noon nde o arno omo ɗo woni o gollodira diine o gollodira sunna o gollodira tijaniya o omo gollodira e leydi ndi ceerno Alhaji Mouhamadou Saïd radiyallahu taala anhu ina golliramo ina gollira kadi wuuro Fass ngo leydi ndi fofof ha no rutti jomiraɗo subhanahu wa taala ni
machallah hannde kadi noon e yettode wodani Allah kanko ɓesgu makko kanko ceerno men ceerno Mouhamadoul Bachir Sall ina lomti ɗon ina yaɓɓi e felo makko e gardagol ceerno men ceerno Ahmed Tidiane Sall kanko omo ɗon omo ɗo waɗɗo no ceerno Mouhamadoul Bachir gollirtuno gollirde sunna o woni eno yaranno hen ni eno gollodiranno ni omo jokki gonɗon felo omo golla kanko ne no jiiɗen no Allah waɗirini ceerno men ceerno Alhaji Mouhamadou Ibn Saïd ceerno men no lomtoriɗon ceerno men ceerno Ahmed Tidiane Ba ina golla ene refti e ceerno felo ceerno mawɗo ni ko ni Allah waɗirini kan ceerno Mouhamadoul Bachir ceerno Ahmed Tidiane Sall ina jokki e felo makko omo wondi ɗon e miñi ko en eɓe kuufi golle ɗe eɓe ballodira almuɓe foof eɓe kuufi ɗumen eɓe gollodira e dental ngal eɓe gollodira e saare nde wuuro ngo eɓe gollodira e leydi ndi eɓe gollodira e julɓe ɓe e sifa joɗɗo keeriɗo aywa moƴƴo bela dula alquran nan ɗon yimgal taw kadi e ngal ɓarna ene yaltina ɓarɓe no moƴƴi walla machallah ko namdal tigui duuɗe qur'ana nan ɗon o saaha ina jangguina seeɗa seeɗa duuɗe qur'ana ɗe noon ɗe cembani no feewi mana ina jeeya ko addi ngal ɗo duɗal ngal kalɗen ɗo ngal maadi maha on sanga ina jangguine ɗon alqur'ana ina jangguine gueɗe goɗɗe ko noon kam to sengo jangguinde ɗon o saaha taw ha daña renɓe taw ko ɗon e wuuro he ndeni to gonga min keɓani ɗum oɗo saaha min jiiɗi noon renɓe noon nan e wuuro he nan ɗon e nokku e yettude jangguɓe nokkuji goɗɗi ndeni ɓe ganduɗa kadi alhamdulillah rabbil alamin janggui kaɓirgal ina mbawi ɓarnude nan ɗon e nokku he joni noon ko e lawol muɗum min goni emin ñaago hen duwa o nde Allah noon nata ɗum ɗon watto dañade ɗon no moƴƴi Allah machallah noon tigui Fass kam hande to banggue keewal yimɓe eɓe mbiyata so qimama ne wawi fawde ujunnaje 6 ina maade ko hoɗata e saare hoɗata e nder wuuro he kadi ko juma goto yettude Allah foof ko dental ngal ko goto alhamdulillah rabbil alamin aywa ko kadi to banggue jaajendi wuuro ngo mawɓe hewɓe mbiyatama wonde mo andano Madina nde en foof so ari Fass tan jiyata kono Madina wano nden ni jaajendi wuuro ngo mana no ngo liñira beddaji e foof kono Madina ni tan sunna o foof kono Madina ni tan heddi noon jaajendi to banggue jaajendi oɗo saha ne wawi wiyede Fass kam eywa fayde kam funnague hirnague ne ɗaɓa ne gasa mankata hedde kilo wamma noon rewo e worgo o ne fawa e 1 kilo o ne fawa e 1 kilo ne wawi wonde hedde 1 kilo demi walla ko mankayra hen seeɗa jaajendi wuuro ngo ɗum noon andi ko machallah yettude Allah ne yaaji machallah eyyi noon tigui gaga Guinée Bissau ga hande ko dental ngal no mbiɗen ni dental ngal min mbawami wiide ngal jogui ga sembe nde wonno walla bon ko kangal tan won ga dental gongal ala ga Guinée Bissau so wona dental ceerno Hadji Mouhamadou Ibn Saïd radiyallahu ta'ala an heddi on sanga ko min ɓeydata ñagade Allah tan ko Allah newnanta min koyɗe ceerno en ɓeydo e leydi he koyɗe mabɓe ɓeydo e leydi he so ɓeydima hen tan on sanga kala ko yahanno ma foof ma inchallah Allah e moƴƴo ma foof artu refta no yiɗira e no wonirno ni ko ɗum tan won hen ko ɗum tan woni inchallahu taala tigi jarama ceerno joni kam min beltima no fewi min keeɓi famamuya labtuɗo ɗo e Daka o kañum yantude toon Fass to ceerno Bassirou Sall wadde ko yettire Allah machallah en dañi ko cohlunoɗen ko fof ko ɓuuri hewde ko sohlano ko fof dañama ko yettire Allah machallah oɗo tuma wadde en mbaynoto julɓe tan kadi ha ñande wonde wooda kadi on jokkodiroy ɗen ko ciftinanɓe tan ko ɗo e pajama gonɗen Daka o heeɓoyi hedde duuɓi 10 pawɗi wadde ko yettire Allah ɓeeɗo koye jinnaɓe mum cincira Daka o walla kamɓe jaati cincira Daka o ɗum noon ko yettire Allah jokke rewidade on tuma ma on gandu kala ko kewata e nder Dakaji ɗi e ko nandi hen taw Gounass TV ina yadanamon hen no laaɓirtuni to wono noon e Camara Ousmane Camara kono ga to haalirde ka e micro ga ceerno men Abdoullahi Dembou yo eyyi machallah joni kam eɗen mbayno julɓe ɓe eɗen mbaynoɓe eɗen jetta Allah no fewi en ñaguima Allah noon yo Allah nawiren ɗeɗo golle yeeso yo Allah nawiren en golle ɗe yeeso kadi ceerno meɗen yo Allah accan ilmo ɗo ha ɓooya aywa taw ene wondi e cellal e sembe kadi noon e wallidiɓe makko foof ko weltare no mbiɗen ni min ko Abdoullahi Dembou ɗon ɗo Fass ɗon almudo ceerno Ahmed Tidiane Sall almudo ceerno Mouhamadoul Bachir Sall ɗon ɗo Fass ɗon min garɗo noon yonɓe yettude Allah machallah wassalamu aleykum wa rahmatullah
tigi jokke rewindade Gunaas TV ma on keɓen ko laaɓi mon to banggue dakaji e dendagal alhaaliji ko kewanta dental ngal fof to banggue jaam e ɓamtugol l'islam o e diine o machallah e sunna o ndeke aranno mon ga ko musidɗo mon Mahmoudou Malick Ba heede mon e micro he kono kadi ina filmana noon caméra mo ganduɗon Ousmane Camara walla mbiyen guiɗo leñol jokke rewindade Muhammadu Sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkure yiɗɓe mum jaɓi Allah njokke Ahmada yew haala maako